société mum wonko woni ɗon e ɓe jogii hayre seeɗa koye ko werlaaji noon kaake holto mbaawen wuro gooto yimɓe men yiɓɓe ceerno woni toon Moussa Diop ɗon noon ñande heen waɗi finde koye ceerno ɗon ko caarel woni ɗon ko Alhaji Moussa Diop Deero eyi minen mi mbiyata ko Diop Deero ahade sabu almundagal makko e ceerno Djiby hayti ceerno Ahmad hayti Alhaji Mali kanko kala gonɗo e galle he tan ko ceerno hay sino muyno so yiɗi haaji makko feewi o wi tan o yiyata ko yi ceerno rawda ceerno Djiby o ɗo ceerno leni ɗo kanko adi maade rawda o ha joni maade ɗi fittama nde ceerno winna ko kanko adi o ari o woni ɗon yontere o wi ɗo mi yahata so wona rawda o ma o waɗi no winoni ɗum firti ko hakkunde makko e ceerno en woni nde ceerno yani min e ceerno Ahmadou Khalifa Milor amin goni Farais aywa ko téléphone makko kanko ceerno Moussa Diop kanko wulli e on saha min e ceerno amin goni e Werla on saha mbiɗa foti yaade Italie ceernajo nawon min gari hamin paandi digralaɗo o wimi aha Moussa Diop de noddi mi ceerno leydi ceerno yani mi wadde duttude ayde ay firti ko hakkude meɗen e Khalifa o wonno way wala kadi hakkunde Khalifa e ceerno Moussa kadi wonno way hakkunde ceerno Moussa e ceerno Djiby kadi wonno way eyi mbasa ɗum yaɓɓude ɗo sabu ɗo ko rogere mawde woni ɗo ɗum ɗon en dottat ɗo tan ƴeewen kadi joofaade hoore fo eyi en naati Bosra hoore fode noon ko nganuma dañe ngara ha paɗoɗa wuro ɗum ɗon kaɗa woni fotni ko ko ceerno heewironi dammude nde fof ɗum udditima min ganda ko ngal min naatirta noon o wiri ɗum to kono noon Ibrahima Mbaye ko ɓiɗɗo galle o waɗo wonde tiɗɗe e nder haalirde nde e ayawo e kala kala ɗum ko toon telli noya kaake kono andorako damal galle ceerno Bocar Alpha galle ceerno Bocar Alpha de woni ɗon de ko woni ɗon de ɗon de wonko woni ɗon sanne ɓe nanata pulaar ɓe ko wayno yirlaaɓe ɓe mbi boosoyaaɓe ko janfante mbimi alaa boosoyaaɓe surtout ko annduɓe ɓe pillaw ayi heewɓe ɓeɗo ko ceerno Bocar Alpha ko ñaa kulɓiɗe kono goto fof e geɗal ɗon fof no rokkira o ñaaɗante o jalante o fiyete o belete e ndi ceerno Amadou Sy Seydi Khalifa Babelor nde yettimo e yettodi e oɗo sete eno yaarini gila e golle ɗe hay fofof e min kam min jiira tan mi heñom yetta geɗalal ko ñande heen ceerno Bocar Alpha mo hoore foode itti tangaɗo min kadi yo waɗi e hoore mum wimi kadi nana fotam gon noon waɗi rutti windi heen itti kadi wimi kam addi jungo ma windi e jungo mo wi tammi pawme becce wonta ni mi mbaɗi noon mbimi ceerno ngo jungo mo tammi pawme becce kam a yamini somi yattiɗo yomi ittu goɗɗo walla ngoppiranoon ɗon wonti jaleede hoore foode ceerno Mamadou yo ko gamɗa ɗo aɗa andi ko hawni hen fof no Fouta anndiri ceerno Bocar Alpha no way wonde jiyaɗo Allah ni no wayi tan yonteede e hadara makko o ko hawni hen fof o teddini ceerno feewi kala ko ene weltina koɗo o waɗi ɗum o wi min ɗo mbawɗa wonde woni fof min woni jaati en juldat tisubare julden takkusane fodde wettare makko e ceernajo ñen hen ko ceerno Ahmadou Khalifa Milor kañum julde ɗon takkusane e nder juma he wonno ko ceernajo ko piɗɗo kadi aɓe ngandodiri koye maɓɓe woni fof andede goɗɗo on o yimɓe ɗaccitima en mbaynodiri ya jokkoy en ɗamɗeje jokkataɗe enen gondi galle fof mo ganduɗa ko galla ko min woni jaati yamiri e on saha noon haɗen galle mbayiɗe kadi ko mawni waɗama ɗon e ko wona ɗum ko wona ɓuuri mo fof hawri ɗon jaaɗen galle Djiby Sy galle Sayankoɓe jaaɗen kadi ko galle Amahulla ɗo galle ceerno Tidiane galle kadi ceerno Birame Ibrahima Baba en to galle ceerno Birame taw woni
galle no mawɗo tawɗen mawɗo aywa mawɗo lomtiiɗo hadar hamamullah o aywa ɗon woni tawɗen ceerno drame caggal ɗum jaaɗen ceerno ibrahima hade toon jehi galle ceerno jibi siya jaaɓe kadi ha daabir yo galle hol soto yaye jaam ay noon aɗa anndi hoore foone wonko heewi ko renti ɗon hay sen jiɗi waawde yidde tan mbattu ɗum e hojom newata sabu geɗe ɗe ne mawni geɗe ɗe ko ɗum geɗe mawɗe kono hunde wotere ceerno mamoudou en mbawa wasata e konngol ceerno ibrahima bako o wi ceerno siyan ceerno khalifa babel o mi haalanma hunde mi annda banggue goɗɗe kono fuuta ko kaanɗo e deƴƴi kono kala gollowo inde allah ñaami e barke baba ceerno yaa jaaɓo wi mi hippiti defte mbako so mi limi goo ɗiɗi tatal mi yeeni winda heen ko ɗum ceerno jibi khalifa babel nono wi ɗum de deke firti ɗum ɗo ko hunde tiiɗe wonen ngari galle ceerno dembo hoota yo ɗon mbiyanno ceerno dembo hoota ɗo wonko tawɗen ɗon tawɗen ɗo jiiɗen boowal ngal ndero ko tawɗen ɗon ceerno amadou mohtar no tigi mi ceeti sifaaji jooɗi kamɓe mawɓe ɓe fof ɓe kolliri ay o amin haadi ko o yahata ko noon tigi ɓe mbiri ɗum min nani dine makko min jiimo ewoji fodde gandal ngal min ngannduno e baamakko ngal ko nden nganndu goto wi o wi ngannduɗaa gaawowo waɗat leydi no weerata leydi waɗa heen gawri artide heen leydi yaaɓa kono so fuɗɗi tan yatata wino ceerno yimɓe awa wi noon ko ceerno amadou tidiani ɓas ceerno amadou tidiani ɓas wi noon wi noon to waɗi jaari noon to jaari waɗa ko awano ko o wi fuɗɗi e hoore fodde mataw en mbawa haalde fof en mbawa haalde fof sabu hoore fof ne waɗano ko goto aywa en calmi ibrahima way tan e dental tawa tawnoɗo hoore fof mbeɗa anndi hunde natti wondude kono timmude mataw en mbaɗat ɗum torlantiire tan woda jottoyɗen tigi e on sahaa kadi ƴeewen golle ɗe haade jaltide mo galle ceerno mali ba eyi tan haaɗen jaariguel jaariguel noon ko wuro ceerno ibnu abbad ɗon ko wuro ceerno ceerno hammadou mali ɗon ko wuro ceerno ceerno hamdoul moustapha ɗon ko wuro ceerno wuro ceerno djibi ɗon kadi ko wuro ceerno en tawi ɗon ɓiɓɓe baba makko en ɓiɓɓe nene makko en taaliraɓe makko miñiraɓe makko baaliraɓe makko mawiraɓe makko ɓe fof en tawi ɗum ɗon kadi en jii hunde nde no wayni en jii gollal ngal no sifori caggal waɗama ziyara kaamilu janngaama hatmu duwaama o waɗi no o woowi wadde ni tajje taɗe duwawuji ɗi won fof yo waɗ nanngam won fof yo waɗ nanngam waɗa ɗum duwa hayre jawiya ibnu abbad fawa aywa mairuji ɗi gouverneur uji ɗi kamɓe fof yimɓe hohoɓe diine hohoɓe laamu fof hen fof ari yetti waɗi heen ko foti wadde ko ɗo kadi ko alhaali de ɗo ko alhaali jaariguel ko hunde hawlinde no feewi nde wonnoon ceerno mbiɗe ni ko ɗon jeya ma haw yimɓe ɓee ɗon ɓuuro haalani fof wiye ceerno ɗon jeya leñol ngol yaaji ko leñol yaaji so leñol yaaji tan alay sago ɗo jaaɗa fof mbiɗa o jeeyaɗo e jaɓi o jeeyaɗo o jaɓi jeeyata ɗo ɗum waɗi sen jaade ceerno tidiani ceerno khalifa babel o en belto kono noon ceerno mamoudou sowma ceerno ɗum to gueɗante yew enen almu o wiye yimɓe ɓe ko foti haalede kono wayi ɓewtide o yejjitta wiide o ko kaari o ko kaari o ko kaari o fof tan kala nde wonoon ganda o wi hofaade e yeeso ceerno haɗataama sa ummima e yaade no waɗa koppi ba e nder jaariguel yooɗi kamɓe fof mbatti juɗe e gueɗɗe juɗe ma o haali moƴƴere nde o haali darde nde ceernajo o wi ko ceerno o goppuɗa ɗo woni kaala ceerno bas bare o wi ceerno abdoulaye moussa bas to abdal on nannu abdal minen janggi ceerno kaala o wimo a haali ko heewi de kono wonko a haalani ceerno jiɓi o wi a haali babiraɓe janal a haalani baba a haalani wadde minen ni kaala baba minen ni kaala baba waɗi noon noon ko anndude ceerno daraade hannde no haala bamum
Demba Hambe Sidi wi waɗanam banda wona ɗemgal haalde see waaw ene jogii coktirgal mum jogii coktirgal mum yo ade Mamadou Somaji haalde ɗum ne anndi ɗum wadde noon haalde ceerno Djiby hannde wonaa daraaje nde ko ceerno Djiby ko nii wayi a laarat ko Allah addi lomti ceerno Djiby ko ƴeewaa ko lomti ko so wayi ni ko lomtaa ko holno fonno waade jaara ngel yooɗi geɗɗe fof mbattaama e juɗe makko o jaɓii kede nganneete ceerno ɗo halifa o woni ceerno Ousmane Sy banndiraaɓe fof ngari ceerno Amasi kamɓe mbiyata njaawalde haa yaawalde e les menante ɗi fof ngari mbaɗi diri men no haaniri ni ceerno dog jaarige jaarige o dog ko woni o dog so wayninooma ahaa commune yahoɓe de haala ka heɓat de kono wannoon omo faamodiri e enɗam makko ɗam ni woni o joni e werlaji weyi ñande mum ni won jaadiyanke de majjiriɓe de won jaadiyanke majjiriɓe de jaadiyanke kullo gooto jaadi kot gasi majjirde ɗon o wi Abou Diallo de o wiyaani ko girlaaji o ɗon majjiriɓe de waɗi noon wonko waɗi noon nde umma so noon kadi hakkillaaji keedi faatu naatu kadi e toon ay naane mbiɗaa en ndewi gawdi gooti nde ndewɗen e gawdi gooti nde wernaaji nde ɗum cela tan wonande ɓe nganndaa ɗii hoto paa ɗii holɗo holɗo mbiɗo ko ɗo ko Mamadou Somaye mbiɗo foti wonde ene foti wonde nanoowo a haɓaama mettina on so tawaama jingat jiiɗen hoɗorde nde ceerno waɗi heen duwaawu denɗiraaɓe e banndiraaɓe fof ngari jiida nde ummato noon ceerno Mamadou wonɓe paane jooni nde ummiɗen gawdi gooti tan ko wonno tiinde meɗen ko jum aywa Allah waɗi haajaade en ngari jum ɗon ɗumɗen tirsubara to galle docteur Assane Ndiaye aywa woodi habar mo nanɗen ndenɗene maɓɓe ɗum jaaɗen Podor mbaɗɗen ko foti waɗeede ko jooni noon en ngari Ndiaye on ceerno Mamadou nde wannoon ceerno ko jumngude ko foti no docteur Assane Ndiaye e Elhaji Kane Diallo njooɗo ɗo e yeeso ceerno Amadou Sy ceerno Djiby Khalifa Bambilor o sakka junngo makko malaano o fawndiri e juuɗe maɓɓe o fawa wongo o wii mbiɗon ɗon ngoloɗo oɗo nafta leydi oɗo nafta falde oɗo nafta Fuutankaagal en ceeniyaɗo en ceeni nulaaɗo en ceeni Cheikh Tidiane Fuutanko koye he gite mum jooni noon ɗon ko yiɗi wiide ko aɓe nammondira aade e yeeso Allah kala godiiɗo sortude muɗum kadi firti wadde junngo sortataake de eyi ni waano yitee ko noon waano jooni noon en ngarii Ndiayen Pendaw gonɗen ko Ndiayen Pendaw ɗo noon ɗo Ndiayen enen fof yiɗde haalde ɗo e waawde haalde ɗo dokkaten ko Cheikh Souleymane tan dottana en ɗo tan Ndiayen Pendaw ko enen makko gondi ɗo kadi o gonɗo jooni kadi hunde ko seeɗa heddi heen tan o tongana en gonɗen ko ɗo galle arɗo tan Fatim Boubou ɗo ñaatortooɗo e bagaaji ñaaɗiroowo Mercedes uji tello fegloto nder jaani ɗo o Roka Gaye Mamadou Somaji addata heen ceerno Souleymane ɗi kono commune mbaawi teskaade no Ndiayen Pendaw ceerno Mamadou min jiyaa ɗo famɗi alaa ko famɗi alaa ɗo on ko jiimi ɗo noon mami naamno Fuutankoɓe ɗum wiyee woto annduno ko wiyetee Fabio ɓe mbi hakkille ɓe mbima ndaa ko sanki kono jiimi yiɓɓe jeego mo dari no kuma ko ɗo ɗum noon dokketen ceerno meɗen o yettine konngol ngol golle ɗe ngari haa ɗo ono wayi jooni noon c'est bon 2 personnes léegi kii mooy jël dama koy jox micro bi mu tëj waaw baɗaami man maay jël baɗaami ɗoma fewnu ya fawta waaw kan moo koy jox micro kii moo koy jox ok so ari tan ala Ndiayen kam antede artiste tool jël sa place dama place
Ceerno Souleymany mi salminima mi juurimama mi yettima ni aywa wonɗen ɗo koye haalirde Bambilor TV haalirde radio fof joni noon muujiba jonde men ɗo ko lappol ceerno Amadou ceerno Djiby Ousmane khalifa Bambilor ari ɗo e nder wure he nder wuro Ndiayen Pendaw ene jibbi galle arɗo tan Fatim Boubou ɗo woni Binta Arɗo Samba on kañum Binta Arɗo noon ka feccere nokku o ka feccere diwanu joni ko heddi ko mato tolnanto en tan konngol ate ɗum jarama mi soma caggal yettiɗo e julde rasulu sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta Allah no feewi e on julde ngo Allah waɗi mbaɗɗum e nder Fouta ha mbattiɗo ɗo mbimi ɗo e to watta ko arrondissement département de Podor commune de Ndiayel Pendaw e wuro mbitemo Ndiayel Saare waɗi ko Ndiayel Woɗaɓe e Ndiayel Saare e Ndiayel Pendaw ko hen gonɗen wadde ɗum noon amin jetto Allah amin ɗumno ceerno ede Allah tunnat balɗe makko mo ɓe batti e ko yaɓata e nder Fouta ko sinde Allah timmini ɗum fof kanko woni anniyaji makko e buuji ɓe waɗata yo Allah jamanmo ɗum ɗiɗi amin jetto noon baɓɓe sababu joom waɗaɓe kulsi illama sababu sababu makko ko ɓirto Allah sabu maani on woni mana dewal makko e deftere makko e gargol makko e gartugol makko fof tan on woni sababu watta ɗum noon artude maɓɓe amin ñaago dental mon ngal yo Allah ɗum ɗon ɓoyyade oɗon garɗa ɗon tawmin ɗo oɗon tawde min e Bintu Arɗo timmin senɗiji ɗuɗɗum kala geɗe ɗe Fuutankooɓe jiɗi ɓe jiɗi waɗde ko ɓiɓɓaɓe en tawi heen ene golla heen ene golle heen ko feewi heen ko waɗi heen dépense e mbina ko heen kanko o ara yo Allah newmanmo komo tawre ko jogi mo waɗa heen dépense onon ne Allah timmin dental ngal jiɓɓi dental ngal kala ko ɗiɗi duwaɗe e ceerno jogi yo Allah jaɓatmo uji ɗi min beltinima on noon neɗɗo wawa jogi waade no wiide weltima min beltinima on hakke weltade ɗum ɗo kadi ko ɗum hunde hesere min par ce que min keɓɓineji sernaɓe ne jak on arde nde ha yetto min ni haalde min honni ɗum ko yettere Allah e duwnade wonde Allah dunnat baɗe ɗum ɗum batte allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jarama Ceerno Souleymany komin ɗamino e ma ko fof a waɗani min ɗum gonɗen koye haalirde Bambilor TV e wondude radio ko fof aywa en jetti hennoɓe e kaɓirɗe ɗe fof joni ɗo ɗo guilnani ko Ibrahima Kane mo katante leñol mo haalim yeroyaɓe mo Fouta fof mo aduna fof mo leñol fulɓe fof aywa to kaɓirɗe to wonanen toon ko Youssouf Biaby aywa e wondude Abou Amadou Diallo to Bokke ko gorko pullo guirilaɓe kadi jiɗɗo ko woni dow ko ko waɗata ko aywa min beltima min beltanima dendagal ɓiɗɗo pullo mbiyowo mbimi e wimami kala ndarowo haalirde Bambilor TV aywa ine yeeɓa ayawo nani habrirde Bambilor TV ɗo wawi wonde kala min mbimo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh